Niyya ardiɗo lesdi Nigeria dow heɓango ɓiɓɓe lesdi ndin kuuɗe be ɓesdugo ceede nastanoje gomnati hedi jomorgol be heɓango sukaɓe jahol yeeso hawtade be jaynitare. Husitani tabitiggo ngam kompaniji lesɗe yaasi kolli niyya omtugo lise muɗum ha Nigeria, musamman wakkere kuɓɓirɗum wato energy. Halfitinaɗo ardiɗo lesdi Nigeria dow ko larani wawtuki gelle wato Nigeria's envoy on climate action Musta'ajuri Ngilale on andini non ha Abuja yake o waɗanno gidal be ardiɗo kompaniwa Blackstone New Energy Mr. King maɓɓitiɗɗo kompaniwa waɗugo batir be njamdi lithium ha diwal Nasarawa. Musta'ajuri wi kompaniwa ngam Mr. King annini omtugo ha nokkure nde ɗum falti ngam tappugo kare ɗe waddanta gelle mbononda wato New Evergreen City. Sowan nga o arti o omti ha diwal Nasarawa cowi tati. Nonnon bo Mustangelale waɗi gidal be ardiɗo dental kokkowal wallinde dow ko larani hisnuki gelle wato Chief Executive Officer of G7 Climate Investment Fund Mrs. Tariye Badejesin. Ha boliɗe maɓɓe yake gidal man lorni hakkilo dow darnde lesdi Nigeria jotta be no ɗum yelata darnde man laato yeeso. Hedi fannu famral hakkunde dental man be lesdi Nigeria daidai wakkati lesdi Nigeria taskitani tappugo kare ɗe ngala batte dow gelle wato Green Industrialization Drive.